ha joni bandiraɓe ko musidɗo men Alhaji Mahmoudou Dia mo gowɗen heɗade e hono ɗeɗe jewte Allah wi nelaɗo Allah wi Cheikh Tidiane wi ha joni gonɗen koye ɗissatul Isra wal Miraj jamma nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ɓurɗo mawnude e jammaji makko so wona jamma jibinede makko jammaji makko keddiɗi foof o ɓuuri mawnude omo jogui jammaji noon ina kewi jamma Isra wal Miraj yidoyde Allah tagore Allah yo arnoto Allah kanko tan meeɗi dañde guila Baba Adama ko adi Baba Adama ɗum meeɗani dañede caggal mum meeɗani dañede wonta dañce ha yawmal qiyamati koye jammaji makko mawɗi jeeya jamma lelatul qadri mo Allah wi khayrun min alfi sahrin yani hen qurana telli hono o jammani kadi meeɗani dañede jammani su saban ñande sappo e tati lewru saban Allah wi kanko tefanta kala wonɓe leydi sappo e nayyi Allah wi kanko tefanta wonɓe asaman ñande sappo e joyyi Allah wi wondiri manggum e teddugal mum kala ko tagno e tagore harmini aljanna ha leñol makko hedda ɗum kadi ko jammani su saban ndeke o jammani kadi jeeya koye jammaji mawɗi e jammaji nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ñande ñalla arfa jofta waala Musdalifa Allah kadi ina wasoro ɗum leñol ngol ne wasoro ɗum mana ene malaikaji o jamma koye jammaji mawɗi leñol ngol jeeya ñande waala balɗe capantati korama walla nogasi jeenayyi lewru korka yimɓe mbaldi hankadi taƴi lewru yiyama janggo ina dawana kucca e jomumen ne jaafa Bakat jeeya koye jammaji mawɗi saabu ina rimɗine ñande hen mana ujunnaji temedde jeeɗiɗi ko rimɗinano sowre guila korka dari ha nden ɗumne koye jammaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mawɗi mana ha joni jeeya noon kadi mana jamma julde korka ndeke noon jammaji nelaɗo ina kewi limotako oɗo jamma lelatul Isra wal Miraj mana kañƴi fo noon so ɗi ndendi jamma jibinedemo ɓuuri mawnude saabu kañƴi fo mana ne sonno jibinanoko kañƴi fo ɗi dañetake ha joni gonɗen koye ɓissatul Isra wal Miraj oɗo banda woni jus ussani ɗimmijo o so Allah haaji nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam nde jaaduɗene makko dowde yama hakkille wonko yejjiti nelaɗo wi nde ngabbi e dow arsi o tawi asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi so beddama e arsi ma wano cola feggere ma siwatinno mbaɗa e mayo gejji noon wawde famɗude o wi nde o ngabbi e dow kursi o tawi asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi e arsi soko rendi weddama e dow kursi ma wano cola feggere ma siwatinno leydi aduna ndi fitte ha laaɓa joƴƴina hen ƴeewa so tawi ne heewa ɗum walla ne yolɗo o wi o tawi mana ha joni kursi ko kanŋe biyeteɗo zabarjat o wi kanŋe o ko kecco o wi malaikaji ina ndondi ɗum o wi malaikaji ɗi mbiyete ko kurbiyin o wi malaikaji ɗi goto hen foof ndiwri jawdi ina diwa hakkude nofru mum e walabo mum duuɓi temedde jeetati yettaki ɗo haaɗi malaikaji ɗi ina ndondi arsi o ɓe namni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam a kursi momin ndondi o hono way nelaɗo wi beele jiɗɗon ko jalkiddemi ɓe mbi ala guila kursi o fawa e daaɗi amin min ndondi min meeɗani hoynade dow woto guite amin e guite Allah kawrude min meeɗani yiide no way nelaɗo wi mbiɗo yaɓɓa hen mbiɗo wondi e batu jam kanŋe o ko kecco mbiɗo lofo mbiɗo haalanaɓe mbiɗo wiyaɓe ɗo ko luulu ɗo ko yaɓuta ɗo ko marjane ɗum jeeyano mana koye gueɗe dowɗe ha joni ne jeeyano e gueɗe dowɗe nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam o wino kuccinmi e joomam o wi gandumi e hooram holno calminirtumi joomam tawde ko joni min miɗo arde Allah longinimi konguɗi ɗiɗo mana mbimi attahiyatu koofe e lillahi wodani Allah aɗeyi batu konguɗi ɓurɗi lillahi godani Allah assalawatu yurmede huptidinde lillahi wodani Allah o wi nden mi wini kalmi ɗum ha gasi mana Allah wimi assalamu aleyka kisal yo wonema ayyuhannabiyu rahmatullahi yurmede Allah wa barakatuhu yo wonemaɗa an Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah salmitimi ɗum o wi nelaɗo o wi keɓɓitimi mbimi assalamu aleyna kisal mbaɗɗa e am ngal wonno jogorno wiide iblis ne leydi jeeɗo ɓeeri ummini hoore wi joni joni kangaɗo o duwono yimɓe foof mi naata hen jibrilu wi salihina nelaɗo refti hen wi wa ala ibadillahi salihina moƴƴuɓɓe iblis leltini hoore wi deke mi jeeyaka hen ɗum woni tahiyatu lillahi ko gueɗe tati goni hen
hen feccere haali ɗum ko nelaɗo Allah, hen feccere haali ɗum ko Allah, ndiya feccere haali ɗum mana ko malaikaji, saabu ko Jibrilu tindinimo o refti hen. Ɗum waɗi salminandu mana ko sunna jabade salminandu, salmitade ko farilla, saabu ko annabi salmini Allah, Allah salmitimo, nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ɗum jiyano koye gueɗe dowɗe ha joni koye Laylatul Isra woni miraji ha joni mana gonɗen. Nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi nden mi ari ñaguimi Jibrilu yamirore joomam yomi naatoye mana aljanna. O wi naatimi e nder aljanna, o wi jiimi cewle nayyi ina doga, mana ndeɗo sewde ko ndiyam, ndeɗo ko kosam ɓiraɗam, ndeɗo ko jumri, ndeɗo ko sangara. O wi mbimi Jibrilu ko ɗe cewle goni? O wi mi anda, ni tawri miɗe guila tagami ha joni ko ni ɗe goori. Nelaɗo wi ndewme cewle ɗe ha garmi ɗon e jaltata ɗo, malaika ne jooɗi ɗon ne rena. Mbimi malaika o ko ɗo cewle goni? Malaika o wi Allah joƴƴini kam ɗo ko hecci Adama duuɓi ujunnaji temedde jeeɗiɗi, mbiɗa jooɗi ɗo mbiɗo rena, kono mi anda ko itteɗe ɗo, mi anda ɗo ɗe jahata, mi anda ɗo ɗe gummi e ɗeni doga, mi anda ɗo ɗe payi. Nelaɗo wi ndewmi ha tawmi ina waɗi gudde nayyi, hen wuddere wootere yaltata hen ko kosam, ndeya ko jumri, ndeya ko ndiyam, ndeya ko sangara. Tawmi ina winda bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi mim o wuddere nde ɗo ndiyam ɗam yaltata, Allahu o ha saqiru o wuddere nde ɗon jumri ndi yaltata, arrahmani mim o ɗon mana ha joni mana kosam ɓireɗam ɗam mana ko ɗon yaltata, nayaɓire nde mana ha joni ko ɗum woni cangol ndiyam, ɗum woni arrahim. Ɗum noon kala mo wi bisimillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi fofani ma yare majji kanji calli nayyi ɗi. Ɗum woni sababu masala mo Cheikh Tidiane Sharif lurde almami malik, almami malik puɗɗortoɗa tan ko alhamdulillahi rabbil alamina telloɗa a bismotako, sa fayi noon sa bismaki julde ma bonat. Cheikh Tidiane noon wi tawde on hadise ne selli, kala mo wi bisimillahi rahmani rahimi alhamdulillahi a fofani ɓandu mana haɗama jeygol, o wi kanko woppata ɗum almudu makko ne woppatako. Ɗum woni sababu o. Nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi jami tawmi ko worɓe ɓuuri hewde e nder aljannaji. O wi cakkitinimi Jibrilu alayhi salam, o wi mbimo mbiɗo yiɗi yiide jeygol jahannama e ko woni e nder hen. O wi Jibrilu ñaagui Allah, o wi Allah hokki yamirore, o wi paami jeygol jahannama. O wi tawmi ko rewɓe ɓuuri toon hewde, tawmi mana cukli jubbi ina kaɓɓa, mana ha joni joomumen ina belta, ina keddi ɓalli mehi. Mbimi Jibrilu ko ɓe mbaɗi? O wi rewɓe resaɓe heddotonoɓe koye mehe, ɓe cuddata cukli mumen, ni ɓe goori ha yawmal qiyamati neɓe puɗɗa ñawede ɓe leɓte. O wi tawmi rewɓe mana enɗi mumen ina tufa, mana tufirɗe jamɗi ina ligga eɓe belta e jeygol. Mbimi Jibrilu ko ɓeɗo goni? O wi ɓeɗo rewɓe goni rewɓe yahannoɓe, ina muynina ɓiɓɓe jananɓe tawa yummum en jamirani, dewle ina karma janggo e jaam, ganda hen jogotɓe resodirde, ko ni ɓe godata yawmal qiyamati haade mabɓe mana ñawede. O wi jami mana ha joni yesso, o wi jimi mana ha joni fedde worɓe, mana eɓe tiimi, mana e ƴulɓe jeygol jahannama, ɓe ñama ha kunuɗe kewa, ha deedi kewa, ɓe gukkita, ɓe ñama kadi goɗɗum. Mbimi Jibrilu holko ɓe worɓe ne mbaɗanta ni? Oye ɓeɗo goni woppannoɓe rewɓe daganiɓeɓe, ɓe paya mana eko harmaniɓe, ɓeyne ko ni goori ha yawmal qiyamati mana nde puɗɗe ñawede. O wi jimi mana yimɓe yanoɓe no yanoɓe kaaɗi ni, mana jana ha ɓooya ñoƴƴe kadi mana ha joni ummito, ina pukkoro bangue nano, ina pukkoro bangue ñamo. Mbimi Jibrilu alayhi salam ɓeɗone holko goni? O wi ñamannoɓe riba, ɓeyne ko ni goori ha yawmal qiyamati mana nde puɗɗe ñawede. O wi jimi worɓe mana ɗemɗe mumen ina jalti ha pawe becce, ɓe ƴakka ɗemɗe ɗe ha gojja ƴiƴam ha ɗigga, Allah kadi watta ɗemɗe ne gonno. Mbimi Jibrilu alayhi salam ɓeɗone mana holko goni? O wi seedotonoɓe fenade e haalannoɓe ko wodanani ɗumen, ɓeyne ko ni gooni ha yawmal qiyamati nde Allah fuɗɗe ñawden ngan sanga, mana so welama waɗa jeygol, so welama mana waɗa yurmede. Nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi jaltumi, mbiɗo wondi e ceniɗe, mbiɗo wondi e kulol, mbiɗo wondi mana ha joni e kawisaji. Rasulul mbil haɓɓi sallallahu taala alayhi wa sallam o wi mbiɗo wondi e Jibrilu alayhi salam, o wi min telli, o wiya min kebti mana ha joni buraq. O wi nden min gari
mana e burak woy mbadimi no mbadorinomi woy min telli woy min beyi hakkuleede asaman o wi timmi mana e yaajuuje e maajuuje ko leñol ko be bibbe baba adama njol e mabbe ko dira e feccere dabbo e mabbe ko dira goto njaajeendi goto e mabbe ko diraaje temettati goto e mabbe sona lelo wertati en nofru suddo wondu ndu so goto e mabbe maayi be nyaama dum haa be laaba no mbare ko ni te ko be tagore ko bibbe baba adama hay goto mabbe wona juldo so Allah na gayna winder nde haa laaba so ko tawi hendu ndu wuti ko mayanno ko mayi ha gasi Allah mana ha joni tellinabe be nyaama kala ko hecci de yesu leydi ha laaba ha wiyacer be nyarto maaje de ha gasa ha laaba kamene Allah dunya mabbe hendu be pudda mayde ciagal mudum dile ngara ne biye samba ala daden yettabe meddoyobe mana ha joni mayo ciagal mudum mana ne darnga fudda darade ciagal mum bien mbite ya juujo maajuuje ko be bibbe baba adama wala nu biete do yafas be njalti ko yafas mana kambe nelaado wi nodumi be l'islam be njabaani kambe ngoni be zulkarnaini uduno ciagal pom kala jamma de mbala ngefde pomo ha bada cereeli be biya jango so Allah jabi so jabaani en njaltat so fini be taw pom wonti no wonno nyande Allah wela be biya jango so Allah jabi be taw pom no woni no worno so fini be ngefa be njalta nelaado wi mi noddi be l'islam hay goto mabbe ijabaki nela sallallahu alaihi wasallam o yi bennumi mido wonde jibril alayhi salam o yi mbeemi min ngarte baytul muqaddas e min pewti mana makkatul mukarrama mbirtimi sete mana hajuni quraish yanobe jigore baytul muqaddas mana leedi dimaskas sab tonbe kewno jigoyade sete ina heewi ebe majira ngelobo mabbe e der jamma he mbimi be ngelobo mon nani nokku nangam ciangul nangam son ewi mon tawton ngelobba mana be nani dandam kono be gandani hol kaldude mabbe o yi min jawti o yi mana min garti makka e be dani mana jamma be tuwa taw finde Allah haaji nelaado Allah sallallahu taala alayhi wa sallam Allah findinimo ina wonno aada Abu Jahli o mo wiye Abul Hakam sabu cannalago o wiya mana en baban majere kono Abul Hakam wiya mana en Abu Hisam woni inde makko kanko nelaado mana be goddundirani galleji kala subaka mo fini o nangal sis makko o joina e damal galle nelaado Allah sallallahu taala alayhi wasallam so nelaado yaltino fay kaaba o e Mamadou Biliwel holko koydudda kadi hanki so won urana telli nelaado halanamo ha gasa o e dum ko fenande o yaha lawol makko ha nyani hen o e Mamadou Biliwel holko koydudda kadi hanki nelaado yimo jamma hanki dey mi yehi baytal muqaddas o wi nelaado ndeɗo fenande aɗa suusi haaltu ɗum dow ɓuuray sien to ndenni nelaaɗo yimɓiɗe suusi Allah haaji kisa ko kanko noddi ɓuraysi kanko noddi bani hasim kanko noddi bani kinana kanko noddi mana en awlaadu ismaila kanko noddi bani hawasin kanko noddi mana bani sadiya kanko noddi dendagal kinde ɓuraysi leƴƴi mana sappo e ɗiɗi kanko noddi mana aws kanko noddi mana hajaraji o rendini mana leƴƴi julɓe ɓe e heferɓe ɓe e nafiƴeɓe e moƴƴuɓe ɓe e bonɓe ɓe e rewɓe ɓe e worɓe ɓe e sukaɓe ɓe e mawɓe ɓe fof kanko rendini ɗumen dingiral gotal hakkude Safa e Marwa kuccite kaaba o wiɓe mbiyannomi on ko oɗo Mouhamadou Bilédio ñande foof omo haalantunomi fenande fenande nde ina heƴaƴam mi wiyamo o feni mi ara mi haalana on onon ne mbi ono feni hande noon o haalani kam fenande ndeɗo kam ɓurti kam doole somo suusi yo haaltu ɗum e dow mon onon foof nanon isa tawi kamɓe fof ɓe jooɗi julɓe e heferɓe e nafiƴeɓe moƴƴuɓe e bonɓe rewɓe worɓe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari ha dare hakkude batoye o jooɗi ɓuraysi en taarimo Abu Jahli wimo ya Mouhamadou haaltu ko kalnoɗa o yi namno ko namninoɗa o yi mbimi holko koyɗuɗa hanki o yi mbimi hanki mi yeehi baytal muqaddasi kamɓe wonɓe ɗon ɓe foof ɓe meeɗi yaade baytal muqaddasi nelaaɗo meeɗa toon yaade hay laawol gotol hay gotol meeɗan toon yaade meeɗi yaade sam gotol julaago arti kono meeɗa yettade ɓurti mana ɓe namni ɓe mbimo tawda meeɗi baytal muqaddasi minen fof emin gandi toon min meeɗi toon yaade ana meeɗani toon yaade hay gotol sifano min baytal muqaddasi hono wayi nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam woni kawisaji Allah woni ceniiɗe
mana ina halde mabbe do nelaade sallallahu alaihi wasallam mana turido ina wiya ina hala jibril alaihi salam o wi nyani hen o tampi sabu ne nelaado namnaande rewi baytal muqaddas ko jamma refti don ko jamma meedan yide wurongo anda meddaaji wurongo anda laabi wurongo anda no jamaaka darri anda no galleji di darri hay hunde anda hen rewi don ko jamma arti ko jamma dum bi nelaado yo sifano be no bayi dum non nelaado wonde e jaakare do urido Allah wi jibril alaihi salam joni joni holu nelaado baytal muqaddas jibril nangi baytal muqaddas ha laabi wadi dum e mbaadi suratu bayno portale wuro ngo ha laabi do nelaado turido wadi yesumu nelaado mana woni halde jamaaka do woni mbedda mani do woni lekki mani do woni undu nangam do woni woynu nangam do woni galle kaari ko do woni do en woni jama do woni juma do woni mira ndu saldu ko niway o annibi kaari do julanno o annibi kaari nguru mo satalam ko do woni e be kedi Abu Bakr Siddiq tawaka jonde ne ha goto e julbe kono ko nafigi yalti batu fotte Abu Bakr Siddiq o yi sayna Abu Bakr Abu Bakr wi nam o yi gondi dum en wadi bone o yi ko woni o yi Muhammad wi e jamma yahi baytal muqaddas arti Abu Bakr wi min hayso wi no mi ko yahi to asman arsi kursi mami jab o yetti o yi ya rasulullah ko mbida nelaado wi mbimi ko mi yahi baytal muqaddas e jamma o yi mbimi haysa yahi no arsi kursi ko non bino dam mami jab nelaado wi mi yahi kisa arsi kursi e mbimo eey dum non min namna ki marsi kursi min namni ma ko leydi hala min baytal muqaddas o hala ni baytal muqaddas o sifi no wori halabe e be ngandi ko gonga e be janana kono berde de mana jeddi sabu ngari anyalago e hasidagal be mbi mbilew ma beedima dum do ko mbilew tan Abu Bakr Siddiq be mbi mu an kono batta ha jabana Muhammad wonde yahi baytal muqaddas e jamma he arti yimbe na dani wala yahi arsi kursi yahi asmanu jeedi hono dum amnoto dangal hakkundo e asman duubi temedde joyi tekkendi asman duubi temedde joyi hakkunu me goddo on dangal duubi temedde joyi ha jeedi di ngasa ha arsi kursi ha ardul simsima ha wirgal lo sapu ni bere ha wirgal lo sapu annore ha maaje sapu mana ha joni ni bere maaje sapu annore ha wirto sidratul muntaha ha yindo ya Allah hono dum amnoto e jamma he Abu Bakr ala jabanam dum Abu Bakr mi jabi o wi yimbe be mbimu holko woni sababu ala jaba o wi woni sababu mbido jaba ko jamma fof mbido julanno darde temedere somi gayni mi dursito hijibaji nogas somi gayni hawray fajiri feri mi jula subaka jamma hanki mi juli darde temedere mi dursitima hijibaji nogas temi jottima waxtuji didi montor nde fuddi wedde dum non mbiɗa andi jamma o won sababu ko ɓeydi e jamma hen leruji ɗiɗi ɓeydama hen ɗum noon mbiɗa jogorno so weeti mi namno Muhammad hol sababu Allah ɓeyde e jamma heete meeɗa ɗum wadde nelaaɗo jahol mum wonno ko leer gartol mum wonno ko leer ko wadda ko eko haalda ko fo hawno ko leruji ɗiɗi ɗum waɗi nde o serta e Jibril wimo mbaɗ sa yeehima haalan yimɓeɓe o wiya Jibril ko jiimi ko eko mbaddami ko mbiɗa suusi ɗum haalande yimɓeɓe Jibril wimo ahan sa yeehi haal so windani de fof yeddi ma Abu Bakr jab ɗum waɗi Abu Bakr jaɓi malaikaji tolni to dow asaman ina mbiya mana Abu Bakr gonɗi o innira siddiku gonɗuɗo kanko goto woni e leñol he goto seedo jaggire worɓe ɗiɗo o innira siddiq o wiyeteno e jamanu jahiliyankagal ko Abdul Kabati ha ɓoyi o wiya Abu Uhafa bamakko wiyeteno mana ha joni ko Abu Uhafa o wiya manani Ibnu Abi Uhafa nde gonɗini Allah o innira siddiq kanko wiyete afu dine l'islam kono noon koye dow mana afu dine l'islam ko Khadija o adi gonɗinde nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam kanko woni Hammadi dine l'islam Samba dine l'islam ko Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajahu bamume bamum nelaɗo jiɗima e baba nelaɗo nelako altini o julde mum ko talata Khadija noon haydarnde wotere nelaɗo daɗan ɗum Abu Bakr Siddiq kañum woni dembal islam tawde noon Khadija ko joom suudu nelaɗo Ali ko minum nelaɗo kanko Abu Bakr o hokka mangu o wiya kanko woni afu dine l'islam o hokka mangu ɗum woni sababu Abu Bakr Siddiq mana wiyede afu dine l'islam gadiɗo gonɗin nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko noon
o andundire nelaada la sallallahu alaihi wasallam o ma yara e duubi sappo e jeetati nelaada la ina yara duubi nogas nelaado heccimo ko duubi didi maana ha joni gila den o meeda yide mum sikki o meeda danje mum sikki o meeda danje mum sikkitaade hay laawol gotul dum wadi ne noddi ko tan kanko maana ha joni o jabbi kanko sayyidina abubakar siddiq radiyallahu ta'ala anhu dum wadi o wi'a siddiq batungu gasani ha joni batungu gasani ha joni e be ngone halde hala ka yehi ha juuti ha woddoy namni kewi e be namno nelado nelado no jabo e be namno nelado nelado no jabo ha gori jiya dalla ummi o wi ngopi de kam e muhammad minne bodi jogi namnal mi namno be mi mo namno o wi ya muhammad nelado yimo labbay ko ummo daro nelado ummi dari o ton koygal ma nyamal ngal nelado togi oy tong nanal ngal nelaado yisomi tongi koy didi fo holko ndaro tongi oy mo ganduda so tongi koy didi fo yanata leydi fukko waawa darade woni yaade do asaman te sengani bibje wana malaika kam fo peddi jalede e pindiri cuudi be bi ode kam fo li muhammad nelaado jabaaki mu nelaado weddi gite mudum e batu he ha soyni limamu ali ibn abi talibin karramallahu wajhahu bawlo nguru tekka yeso suka waade wajja gite mana ha joni olde ñiiji o wi sagata so ñiiji mum oldaani so batu bati itantaaki gedal sayyidina limam ali ibn abi talib karramallahu wajhahu nala sallallahu alaihi wasallam yeeji gite mum jane makko o limam ali o labaka ya rasulullah o wal kulli su'alin jawab namnal fo ni jogi jabu o do ko namni mi ko alla wiyani yomi jabu mo ko an alla wi o jabu limam ali ummi ina daago o mo jogi gawal nala sallallahu alaihi wasallam biyetengal zulfadar wadi ko demde didi hen demgal gotal ina winda yasin wal qur'ani ha gasi ngala demgal ina winda sayfiu ha gasi nelaado tan wawi ettudum e dole annabagal wala limam ali e ballal manena waliyullahi nelaado wite on nabiyullahi ali wite waliyullahi dum dulal alahe wali ali ummi ina yetti mana gawal ngal ina daago hakku yimbe be ha o yetti o tawina mi non nelaado ina dari hakkude batu e nelaado on dari o dufti gawal ngal demde de ngoni innuti Allah o nangi o sodidade mana neddo o hore nde filti yano ciagal batu o nangi bandundu o lelne leydi o yabbi hen koygal makko bandundu ina signa ha deji o tuggi gawal ngal o fufniti gite de de gojjide mi coy Musa so wayno gallaade huccite yimbe be o yal min shail bele won namno to do ba hay goto namnaki ngun batu ko dun fosiri mana hay goto namnaki mana sayyidina muhammad rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam woni isatul lisa wal miraj be tampinimu be mbi hankadi muhammad tampini en mana ko halano fuf edin muñu kon kadi o yehi dow asaman o halde Allah o ate jamhi dum fuuri le arabe fuf manan o beydo lamade dow min o beydo danje matta bay dow min be dendi be mbadi nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam mana ha joni idrab hono mana ha joni ko mbiten geraw mana den be dendi be mbadi nelaad sallallahu alaihi wasallam geraw kanyume koreji mum be mbi be gonta yey mu haydara be gonta sode marsandis makko haydara kanko jom fudu makko khadija kanko bappañu makko mana en abu talib bamu ali ha nelaad en mana ha joni keydi tampi lorli no feewi mana wiyama ko dum hakke duubi tati nelaad Allah sallallahu taala alaihi wasallam Allah haaji be bindi kayitol kayitol ngol be mbadi hen aadi oto be jeyondire nelaado oto be coodi mum kanyume koreji mum kayitol ngol be mbadi kaaba kayitol ngol woni ton duubi tati Allah haaji yo Allah firtu mana on aadi sukaabe njoyo jogodbe maleede mana kaldi kawri batu quraishi joodi hen goto wi onon muhammad jiya ko imen leji arabebe fof manam bayani no menni ina kormoro en na kormoro suudu men kaba ina kormoro anibe men onon en jehi neddo ha en badi dum gerew en jeddi dum dum fo jabaani ha en goppi dum nani maare kam kureejum maare bebe jallin dum deni hersini en goto goddon oto bangge batwe wi aha kay goddon oto bangge batwe wi aha kay goddon to wi aha kay batwo boni be mbi dum non jaltino en kayito iten aadi o nde be bindi kayito onde ko ƴiƴam ɓalli maɓɓe ɓe mbanno hen ɗum woni timminde aadi o haade mabɓe itoyde kayito nelaa sallallah alih w sallam o noddi bappañu makko abou talib yani bamum ali
wayatini no kayitol buday si en binduno mbade der kabangol moju nyami ngol ha labi ha heddi ko be banno hen allahumma inde allah de dum tan heddi be jaltini kayitol ngol be tawi ko non wuri aadi o futti boyani e den hitande ne laado allah sallallahu taala alaihi wasallam khadijatu nati jom suudu makko gido makko sehil makko ballunodo mo kedanodo mo e gede fof kulaado kertaado sabu jawdi e bingu mo jago boyani bapaño makko abu talib e ba makko jidi umay baba gomdinani mo kono woni no president assemblée makka kulaado kertaado jom bibbe jom jingobe jom kongol woni kadi may be do didi fo may e hitande de hitande wonen nelaado sunu hanka do ala kadanom o ala ballowom so wona allah o ala hankadi kulaado ala kersaado o yalti makka mana o feewi daifa daifa kuni mudum e makka ko kiloji met sap woni ton ba makko cawndido kaaw makko gorgol makko denji ko mana ha jono woni waajade be o mo ndara bele maw danton wallobe do bele maw danton mana ha joni sembe wala bele maw danton mana ha joni dole kanko ne laado allah sallallahu taala alaihi wasallam o woni ton balde sappo joyi omo wajo holko dañi ton ñando ummoto mana daifa be ngutine makko ha ngabe e sukabe e dawadi ndere makko ina meddo kaaji ina meddo doode cheeki chomci makko piimo kaaji piimo doode ha iyam yalti e bandu makko padi tajkula o bornino iyam no woltortono mbatti kolaade e koyde makko ha alhaji malik si wi to mimi laqa min asufaha mala afuhu bihi won ga ko daybe badi mo ko mi yida halde be do ne laado kaaji ha tampo jodo e leedi ummo kadi no wonde zeedi ummo haari sati mane no sulen dum kaaji ha boya ummi ne laado mana yahuda en ino goni e do sanyum men jurnimu itti endu rese totti mana ha joni macungil mum men bi ya ndoka waya mana arabe garno do no wajo ure sen wi ko annibi jewnu mana no arabe badi mo kambe mboni ni be batta annabawi mabbe ha yahude en jurmin on addi en dundu rese totimo himu mana en ko halifa ko totuma mana ko yahude en totuma mi ko hada e mada nila sallallahu alaihi wasallam o wi bismillah o nango wadde hunuko matu ngil ngel wi mu injam bismillah arrahman arrahim de mbida o e o dum de halata ke ndi leydi o matu ngil ngel wada jeda o jiami ko leydi wi lubunal o hol wuro o ni wi naynu dane mayo beyru mana ko njeyam ko kureji annabi yunus ibnu matta mo lingu monno ko ko on wiyano bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim haa taake ndi do leedi ko dum wadi mi kalmi dum ko mana o wi matu ngel ngel yunus ibnu matta mana ko sehilam ko minen dendi annabagal hawi hay goto to burnam e do yunus ibnu matta minen pote allah matu ngel ngel woni buucade koyde makko woni urnade koyde makko mana ha gom inorimo jeyta e jul ne laado allah sallallahu taala alaihi wasallam o ummi ton nyani hen fati makkah al mukarrama o ari mana ha ciangul ina woni hakkune makka mana ha joni daifa tawi jamu hebtumaamu don o mo wondi mana ha joni zeydi ibnu harisatin mana ha joni maccudo mo khadija sonno hokkimo o jabbi o wi wonde mana ko biiko kanko rasulun bil haqi sallallahu taala alaihi wasallam o wondi tan nyani hen mana ha joni ko zeydi den be ngari mana ha joni jamma e be ngone ciangul wiete ko wadu nakhli nila sallallahu taala alaihi wasallam ina juula jamma o diidi diidol o wadi umno suuduni o wi zeydu woni e nder diidol he ko la yaltu so wona mi wi ya yaltu wota yaltu zeydi ibn harisatin woni e nder suudu diidol wul nelaade hebida ina jang qur'ana ha boy duti ngone tellade cit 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 duti ina tello cit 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 duti ina tello duti ina tello duti ina tello gila do zeydi yiyanno nelaado haw natti dum yide gila do nanano daani nelaado jang haw natti mana ha joni mana nande dani nelaade sallallahu taala alaihi wasallam sabu olil mana ha joni dute de dum woni mana ha joni won sariya mabbe garno namnade hore ina wara e mabbe e be ina jilbiribe e be ngari namnade lundutako zeydi ina hen nelaado ne jang qur'ana o tinani haw dute ne tello cit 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 dute ne tello dute ne tello do yiyanno nelaado ha wadi nibbe do natti dum yide do nananno nelaado jang ha dande wadi olil haw natinande nelaade janga o huli hawde bi yaltude o ƴewa holko heɓi nelaade kono miiji kadi nelaade win oto yalti suudu ndu waɗi ndum ɗum mana o heddi ɗon yamirode ha banggue wendo ko nelaade o nani duko daaɗe kewɗe o nanata ko daaɗe ɗe kalata
wonana ta demde de ko goni o mo nana sawtuji o famata weti kango zaid ibn harisati wonami ne laada sallallahu taala alaihi wasallam o ya rasulullah mi huli ne njimi dute ina tello nibere heewi nan mi lagat duko heewu i famani sawtuji i ko kalata mi debino adde mi iewa mbari ko jam jagguma mbari ko jam jogima mbari ko jam wondema miijimi kadi otomi lunde awino otomi yalta suudundu ne sallallahu alaihi wasallam wima aha sa yaltino ko jiida no wayno dute ko biftoma lornuma mbarda yaltano wona dute wonno ko jinneji ummiidi nokku ina wiye nasibi nasibi ko nokku ina to yaman jinneji ina koɗi toon war hoore ina wara e mabɓe eɓe donki andude holi barɗo o ɓe gone yiilade caggal annabi Moussa beele wonɗo goonga feeñi beele wonɗo ɓurana telli beele wonɗo haala Allah woni beele joomumna ñawana ɓe eɓe jiilo e aduna he ha ɓe gari ɓe tawi ɗo mbiɗo jonga mbiɗo jangga mana Qur'ana ɓe namnimi Allah wahayi am haalani Jibrilu haalanimi kalmi barɗo o holi kañum holde wari holi sababu no wardi ɓe gandi joomum ɗum waɗi hewɓe mabɓe gonɗini Allah gonɗini nelalam jaaɓi kooti gonti waajotoɓe kalanoyi Qur'ana mana kalanoyi koleji mumen ɗum woni ul uhiya ilayya anna hustama nafrun minal din wiɓe wahayama fewde am hettima Qur'ana o nde janganmi nde nafarum dental minal jinni e jinneji nafru ina wawi tuggude e yimɓe tato fay dow walla tuggude e yimɓe ɗiɗo fay dow ha ala kaddi ɗum wiyete nafar mana ha joni fedde e jinneji ɓe gummi noon koto wiyete nasibi wi won kongol wi koɓe ujunnaji sappo e ɗiɗo won kongol wi koɓe ujunnaji caban tati won kongol wi koɓe ujunnaji jeeɗiɗo won kongol wi ko ujunnaji caban e jeeɗiɗi ko heewi luuɗama e Qur'ana no wawi wonde fo kam ɓe gari Allah seedima ɗum e Qur'ana ɓe gonɗini Allah ni ɗum waɗi enen e mabɓe ndendi nelal ngal nelaɗo nelama e yimɓe nelama e jinneji ɗum waɗi enen e mabɓe ndendi nelal ngal eɓe jogui julɓe eɓe jogui anduɓe eɓe jogui waliyaɓe eɓe jogui serenɓe eɓe jogui wirdoɓe laabi no jogori ɗen wirdoɓe laabi ni saabu Cheikh Tidiane ina joguino almuɓe jinneji ina hen jinne mawɗo gandaɗo biyeteɗo Sam Harous maayi koko ɓoyani joom lasarani hewɓe ina gandi joomum koye almuɓe Cheikh Tidiane saɗi fo jeeno kanko jangguini Seydi Ali Al Harajimi balli fiɗo Jawahir Al Mani o kanko jangguini ɗum Hizbul Bahri ɗum ina selli ko heewi gueɗe lasarani ina nangga e makko ɗum waɗi kamɓe jinneji kamɓe min ndendi nelal kamɓe min ndendi mana ha joni annabi o annabi noon ala e mabɓe ujunnaji temedere ujunnaji nogas ujunnaji nayo hay goten wona jinne fofo ko yimɓe mana ha joni koye yimɓe taga kamɓe jinneji kadi ɓe mbawa jangude bisimillahi rahmani rahimi ko ma'ana alhamdulillahi tan ɓe tello eɓe mbawi Qur'ana foof kadi sowona ayatal kursiyu ɗum kadi ɓe mbawa ɗum jangude jinne sowona salminma hokkata ko juuɗe ɗiɗi mana ko noon way ɓe mbawi kono yimɓe ni e jamanu men joni o koɓe wirnaɓe ga aduna ga kamɓe jiyata en jiyataɓe noon hadis wi yawmal qiyamati Allah wenca ɗum enen jiyataɓe toon kamɓe neɓe jiyata en wonande hen kala hen naɗɓe aljanna mana toon ko enen jiyataɓe kamɓe neɓe jiyata en Allah wenca ɗum nelaɗoo sallallahu alayhi wa sallam ɗo julduno e jinneji ɗi fajiri o o janggani ɗumen Qur'ana o haalani ɗumen maayɗo o gandi joomum o hooti ɗon joni e jamanu meɗen mo gonɗen o wattama jama wiyete ko Masjidul Jan sa ummima e kaaba a nangui bedda mawɗo o a ƴengti dow aɗa feewi hayre mana wiyetede jabalu Nour ɗo nelaɗallah wonanno haade mum nelede balɗe sappo sappo e joyyi nogas yiyata hannasu ina rewa Allah e diini annabi Ibrahima ha Jibrilu tawimo ɗon ko ɗon becce ɗe ceeka ɗon iqra telli saɗa feewi to hayre to haade ma yettoyade junggo ma nano ma wirto ɗon jama wiyete ko Masjidul Jan ko jama jinneji nden ɗon ko ladde ko cangol no wiye waadu nahli nelaɗon ummi ɗa'if ko ɗon julduno e jinneji ɗi ko ɗon ɗum uhiye ileyya telli ɗum woni mana ha joni ko selli ɗum woni kone Qur'an nelaɗallah sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum woni jamma makko laylatul isra'i wol miraji sa nani isra
ko umar de makka ha yati baytal muqaddas sanani mi'raj ko umar de baytal muqaddas ha yatu yito alla wela haaji mbele ko dum do asaman ko alla andi mbele ko dum leydi ko alla andi defte de kam bi ko do asaman yi kono de ina hawni sabu nela dal labi de be mbeyi hakkunde baytal muqaddas e makka be potti e malaika ina jogi ujunnaaje sappo ido wibjo kanje fo e merti o mo diwa jibril wi malaika o holto paada wi mi do noto yo allah te malaika woni koy tellaade kambe woni koy ngabbude dum non en baawa wiide allah heedi tanko dow nden wonbe les be wono bat en baawa wiide allah heedi tanko les nden wonbe dow be wono bat ala ko selli alhaji saydou nuru cheikh mo dum fouti o wi allah wana debbo allah wana gorko allah wana neddo allah wana jinni allah wana malaika allah wana cukalel allah wana mawdo allah helli faaka ne wonno meedaade wonde cukalel o wi allah juulata o wi allah horata o wi allah nyaamata o wi allah yarata o wi allah ngongata o wi allah daanuta ko o wi allah wana bodejo o wi allah wana balejo o wi allah hodani dow o wi hodani les o wi allah ala hirnangi o wi allah ala funnangi o wi allah ala rew o wi allah ala worgo o wi allah tampata o wi hay hunde wontata allah o wi allah ne wontata hay hunde mbimomi ɗum noon saydou nuru cheikh mo ɗum fouti no allah wiyete o wi gandaɗo mbimomi ko woni gandaɗo on jaɓa omo woodi o nawma aljanna ɗum koɓi rahmati yi yurmede makko wona ligguey ma jaɓa woodani o nawma jeygol bi adlihi e nunɗal makko allah kadi wiyetake waɗi ko fewani sa wi huwa ko sifa gorko te allah wona gorko sa wi hiya ko sifa debbo te allah wona debbo ɗum noon o wona huwa o wona hiya allah wiyete tan ko allah hay hunde wontata allah allah wontata hay hunde allah sifortake karfeji saabu ko kanko waɗi harfere ɗum noon harfere wawamo sifade allah sifortake nokku saabu kanko waɗi nokku nokku wawamo moftude allah sifortake ɓiɗɗo allah sifortake debbo allah alaɗo fuɗɗi allah alaɗo wortoto allah gasata gasnugol ala caggal allah hay hunde wonani dow allah hay hunde wonani less allah kanko woni zahir peeƴɗo dow mo haydara ala dow mum kanko woni baɗin gonɗo nder mo hay hunde ala nder mum kanko allahu tabaraka wa taala woni polɗo mana e kala hunde nelaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam allah nawimo e o jamma hokkimo ɗeɗo gueɗe mana e o jamma ɓuraysi en ɓeydima ha guede ɓuraysi en ɓeydima ɗayde ɓuraysi en ɓeydima bewde ɓuraysi en ɓeydima haasidagal ɓuraysi en ɓeydima gaña añalago Khadija koye wallannoɓe mo jeeya yeehi Abdul Abu Talib koye wallannoɓe mo yeehi julɓe lohi tampi Israwol miraji o nde waɗi nde tawi ko nelaɗo Allah ina yaara e duuɓi capanɗe joyyi e goho e lebbi sappo e goho e balɗe jeenayyi ɗon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yaranmo caggal mum o wonti ɗon mana duuɓi ɗiɗi timmuɗi e lewru e hunde o dañi duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi tati allah yamirimo yo yaltu makka ɗum woni mana o nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o jibina ko makka o mawni ko makka o nehi koye makka allah jippine makko ɓurana ko makka nelimo koye yimɓe makka noddimo dow asaman koɗo makka ɗo o telli koye makka o haaltani yimɓe makka ɓe jeddimo e makka hajara min makkata ila madinata yaqbalul hadyata wa yaruddu sadakata omo jaɓa hadaye o ñamata sadaka sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum woni mana jamma leylatul isra wol miraji o woni ha joni desem banda o ha joni wonko banda o faami en e desem banda he wonko kalnoɗen e ko ɓenni e habaru Cheikh Tidiane beele nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina yiiye caggal nden fittandu yalti aduna fayi barsak wonde o heerolaki ɗum annabaɓe ɓe foof ko noon mbayi jamma leytulli sak holli en ɗum saabu ñande en annabaɓe ujunnaje temedere e ujunnaje nogas e ujunnaje nayo kamɓe fof ɓe gurti o haalde mabɓe o julde mabɓe baytal muqaddas o tawi ɓe asamanuji jeeɗiɗ ɓe calmodiri makko ɓe kalde makko te koɓe maynoɓe ko ɓooyi deke noon ga en gandi tawde allah waɗani ɗum annabaɓe heddiɓe ronkata waɗani ɗum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lawol gotol nelaɗon ummi madina ina fewi makka
ina yahay cangol ha ɓooy omo woddi mana ha joni sahabaɓe koye ha goram aniri Moussa nana e kabri mum ina ummi ina juula ƴeewe Moussa nana te Moussa hakkude nelaɗo e Moussa woni duuɓi ujunnaji tati pawɗi seeɗa ɗum ɗo mana en gandi ɓeeɗo gutinama e goble mumen ɗum fo ha joni hokka en dalil wurtude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e aduna he e rutto e hadis makko mo wino mi dañi teddugal to joomam Allah sokata kam e nder kabra muk fodde jammaji tati mi ɓuuri ngal teddugal to bande joomam Allah waɗi mi e kabram ndi ko balɗe tati caggal mum wurtinimi kala ɗo noddami mbiɗo noto kala calminɗomi mbiɗo salmito kala juumɗo yam manene mbiɗo jaabo wala seyyama ñande altini e ñande mana ha joni alkhamis nelaɗo wi gurdamam ko yurmede moon mayidam ko yurmede moon ɓe mbi rasulillahi saɗa wuuri ɗum kam min gandi ko yurmede tawde aɗani jooɗi sa mayini woy kala ñande altini e mana ha joni alkhamis Allah ina rutta fittadam ndu e am mi wurta mana mi jooɗo so neɗɗo noddi kam mbiɗa andi yummum mbiɗa andi bamum mbiɗa andi ɗo hooɗi mbiɗa andi ne jibina mbiɗa andi ne mayata mbiɗa andi ko noddirimi so juule am mbiɗo nana mbiɗo faama mbiɗo jaabo ɗum mbiɗo rutta malaika mana ha joni ne ruttanami woyi golle moon mbiɗo holle kala hen ko moƴƴi mi yetta Allah ɗum ɓenna kala hen ko moƴƴani mi imsidano joomum ha Allah yaafo manadi fuɗɗa ɓennude ndeke noon min komi yurmede moon gurdam e mayde ɗum waɗi seydi Elhadji Malick wi tubanu amaluna yawmul hamisa lahu o yawmul usnaini fistigfarisul jarami mana ha joni to mimi nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam o arti yiidoyde Allah hay goto meeɗani ɗum dañi ko adi Adama ujunnaji temedde jeeɗiɗi ndungu hay goto meeɗani ɗum dañi tuggude Adama ha e jamanu makko hay goto wonta ɗum dañcu tuggude jamanu makko mana ha Allah wute nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam oɗo jamma koye jammaji makko mana ɓurɗi mawnude ɓurɗi yodde ɓurɗi hewde kawisaji jeeya holɗum sabab yo nelaɗo ittu asakal tawimo koye leydi yo nelaɗo hoore lewru korka tawimo koye leydi yo nelaɗo waɗ muddu hoore tawimo koye leydi yo nelaɗo juul julde korka e julde taske tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam jokku enɗam tawimo koye leydi yo nelaɗo tinno e miskineɓe tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yurmo famarɓe doole tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yurmo alyatimaɓe tawimo koye leydi yo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yurmo rewɓe diwɓe e worɓe mumen mana maye jiyadi walla goɗɗum tawimo koye leydi nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam nde Allah yiiɗi tottude mo julde wi hoolaki malaika hoolaki jinni hoolaki hendu hoolaki ndiwri hoolaki hay hunde hooli tan ko kañum tan e makko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala neli Jibrilu ya addanoyam Muhammadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo umme leydi ɓawo lootima salligima fewnitima e comci mum e mbaadi mum e puccu mum wona koyɗol wona ejol wona ɗoygol wona tindol wona daarol ko kañum tigi e hoore mum o yi Allah e koyɗol jalin laabi capan tati e tati o yimo e pinal ngolɗo jammalelo tulissar ɗum sonno ko Samba wi noon jedden sonno ko Demba wi jedden kono ɗum ɗo ko Allah haali subhanallazi asra bi abdihi leylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu wassamiul basir ko Allah tabaraka wa taala wi ma zaga albasaru izyaksa sidrata ma yaksa ma zaga albasaru wa ma daga ko Allah tabaraka wa taala wi afatumarunahu bima yara ko Allah tabaraka wa taala wi ma kazaba alfuad ma ra ko Allah tabaraka wa taala wi ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko Allah tabaraka wa taala wi fa awha ila abdihi ma awha ɗum noon yeddatake yeddata ɗum so wona kefeero naafigue faasigue nammam mariq jaltuɗo diine yalti l'islam jogoɗo malki seede aduna mum bona laakara mum bona mo jogoɗani tawde to Allah hay hunde so juuli hoori sakkima muddima wontata ko haba an mansura saabu Allah tabaraka wa taala o wi in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah so tawi ko gonga mon oɗon jiiɗi Allah jiiɗe kam min Muhammadou rasulullah ndewonmi Allah yiɗawon Allah tabaraka wa taala wi wallahu wa rasuluhu ahaqqu
anu du sada welno welno alla e nelaado alla muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tabaaraku ta'ala yuwama arsalna mi rasulin illa li yuda min nelaani annabi hay goto so wana mana ha joni ha dofte alla tabaaraku ta'ala kanyum wimo wama arsalnaka illa kafatan linnas illa rahmatan lil alamin nelman ko denda galleji baldi mami ko yurmede mana ha joni wona de winder de wasirajan munira min wan ma lampa mana nurdudo alla tabaaraku ta'ala o sindondiri gidgol makko gidgol annabi o welede makko e welede annabi o alla tabaaraku ta'ala ko kanyum wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wa ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima alla tabaaraku ta'ala julata kono wi inna allaha yusalli ala nabi alla ni yurmo annabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa malaikatahu malaikaji makko yusalluna ala nabi ina duwano annabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa ya ayyuhallazina amanu onon gongin bela sallu alayhi onon juule e makko alla yurmoto malaikaji nduwoto yimbe be njulat nelaado sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wi kala mo juule am lawol gotul jibril in halanamo wi alla wi mo juule ma lawol gotul alla juule makko labi sappo kala mo juule ma labi sappo alla juule makko labi temedere kala mo juule ma labi temedere alla yamira malaikaji yo juule makko labi ujunere kala mo malaikaji juule mu labi ujunere on bandu mum halmi jengol dum do wiye salatu ala nabi wonde dagaki a andi kay wiyata non ko be ganda berde gumnade berde melsitade berde bonnade hay goto nata e diine lila l'islam so wona mbi asadu la ilaha illa asadu muhammad rasulullah so wona ndendina inde alla e inde neladal so wona dum l'islam ma sellata hay goto noddinta so wona ndendina inde alla e inde neladal sallallahu alaihi wasallam so wona dum noddina dum ma sellata hay goto wurnata so wona ndendina inde alla e inde neladal sallallahu alaihi wasallam so wona dum wurnango ma sellata say goto teyita ko teyema moja so wona ndendina inde alla e inde neladal sallallahu alaihi wasallam o do wiye ala ko nafata wala ala ko woni wiyata non ko jasbe wiyata non ko bonde wiyata non ko majjube wiyata non ko malkisade jabata kan hala ko be berde mumen gumna melsita malkisa pillisa inde mumen momta e diwan malade jogorani malede ha yawmal qiyamati inshallah sabu anta babullahi ayu imra'in ataahu min ghayrika la yadkhulu damal ko gotal fewde al kala mo ardani gal damal nata holi gal damal nela dalla sallallahu taala alaihi wasallam alla tabaaraku taala o wi kala mon jogi do yafaju yo rewtu muhammad sallallahu taala alaihi wasallam jiddo yetaade mi yo rewtu muhammad sallallahu alaihi wasallam jiddo batade mi yo rewtu muhammad sallallahu taala alaihi wasallam tawde allabi ko do woni lawul sare wani ngul lawul gul allabi a gognani alla mo gognani alla ko kefero kefero ko jangul fay dum ala ko haali dum non wadde eden biya eden kessitina ala dawami wadde ashhadu an la ilaha illallah jawte ala sona alla wa ashhadu anna muhammadu rasulullah nelado mana ko alla neli dum woni koy gonga haqqun mana koy lawul gonga e lawul pellital e lawul cellal mana ko woni gonga woni ko sel sa namnam wi jomam ko alla sa namnam wi annibam ko muhammadu rasulullah sa namnam holi almamima wi annabi ibrahim sa namnama holi funnangema wi kaaba sa namnama holi daliluma wi qur'ana ko dum woni haqiqa mana dinul islam e liman e lisan nelaada allah sallallahu taala alaihi wasallam tampere makko heewi makka tampere makko heewi e quraish tampere makko heewi e bandiko en tampere makko heewi e koreji makko battidi mu jimo goto wino zulmu zawil qurba asaddu madadatan alal waqi min shayfil husabi muhannadi bone musiba bandirabe buy bonde e gagnuma totte silama melka yo time ma soppu ma warma sabu gagnuma so nangi silama time ma na soppu ma na warma sa dañi silama njortuda kono toñange bandirabe ala ko bawra awa wa yoptade dum non toñange bandirabe buy bonde e gagnuma hokke silama yo fi yalla dandu en toñange bandirabe yalla dandu en e hasidagal bandirabe nelaada allah sallallahu taala alaihi wasallam o mu joodi e bato ha jiyaada allah ummi wi ya rasulullah nelaado wi mo labbay ko min de mo de yinma nelaado turi ha boy tukiti o jibril nan dari wi hakka ko mbiida de yidimi ko mana wala bo me wala ma
ina bitundira e damal aljanna goddo mi wi ya rasulullah min ne kay modi yinma way odo adimama rang tiagal makko alay say nuru wi juude rang bonani woto maro gasi bitik tan o wi so tawi maro gasani bitik juude rang bonani tawde garo fodan soode hirani mum ya ma yimbe fo kejju way enen eden dangi tiagal ben dum non woto allah tagi rang men en nelaado allah sallallahu taala alayhi wasallam eden makkili deweteedo ala sona allah eden makkili ñemtinteedo ala sona muhammad rasulullah eden makkili cierno ala yeso leydi en der leydi sona cheikh tidiane sarif radiyallahu taala sabu allah wiide ko allah nelaado allah diwti cierno cierno ala sona cheikh tidiane sarif ko kanko wi non ana rajulu ha min qafin ila qaf min goto duhi tuba tugude qaf ha qaf lawo tidiane ko debbo mi resi dum mana seretaake suutotaako mayata kala na do lawole min woni babu kala biido cierno goddo ina e lawol yemo wona min a fawi neena ma jina miida ko didi jibinma cierno ala e lawol tidiane so wona cheikh tidiane heddibe ko almube kala jabdo almudagal jabi wonde almudu mana ha joni ligge almudagal waddi hen needi dañe garade lawol he garade ngasata e lawol tidiane jeweteedo ala so wona allah ñemtinteedo ala so wona muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam cierno ala so wona cheikh tidiane enen ko dum keddiden non biiden dane mawde non biiden dane toksere non biiten jamma non biiten nyalawma non biiten sunde non biiten weñ non biiten ngurnab non biiten maydi inshallah ko dum do keddiden enen dendangal durbe ha joni nelaado allah sallallahu taala alaihi wasallam le tulli sawul miraji gasi allah yamirimu mana ha joni yo fa madinatul munawwara ton wonata capital dine l'islam ton wonata nokku ballal makko ton wonata nokku sutura makko ton wonata nokku jingol makko ton wonata to jabbete ton wonata to teddinte ton wonata to wallete ton wonata to yaanyata l'islam e hoddiru allah e muyaande allah allah telline makko mana yo fer o fa madinatul munawwara nilaa sallallahu taala alaihi wasallam ina yidi makka ina horsini makka nde wonno ko don jeya te kadi ko kanyum wi hubbul wadani minal iman yide do jeya koy gonginde allah jeya nelaado allah sallallahu taala alaihi wasallam o tinani o matani o moy ner galle makko ha jibril alayhi salam taymo don yimo ya rasulullah ayamirama ya yaltu wuro ngo njaha madinatul munawwara njabbeda teddineda mawnineda balleda njettina mission ma allah o njanya dine o nelaa sallallahu alaihi wasallam mana ina metti dum sabu mana jeyede ha joni mana e makka koreji makko enen makko e bam makko e fofo makko mana ha joni ko don woni nila sallallahu taala alaihi wasallam o jodi mana ha joni ha hiri o noddi sayyidina ali ibn abi talib karramallahu wajhahu o wi ngara jango wonko kalantumami wonko are am soko arte am ngara jango mi halanma ali waldi gumu kamalti danaki weti dum arte makko nden jibril arte makko halanimo nila sallallahu taala alaihi wasallam o ummi nange hoore kellaw kanko hanno yimɓe yaade nangue hoore o wi goppe yaade nangue hoore ñallinte min mboɗo ñallina kala mo ñallinta gande ko seyɗani kala mo jiiɗon yaha nangue hoore ko seyɗani nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam nangue hoore kellaw ummi omo fiili omo waɗi ta ɗannu no safal ɓe rewo mbattani bugadi ha heddo guite o fewi galle aboubacry nangue hoore kellaw nangue ina amna ɓiɓɓe mum ha aboubacry soñimo wimo ijam ɓeɗo koyɗe dey jaɓɓoje leydi ina ummodo no tello ko muhammad rasulullah ko noon mi hawama nelaɗo wino woto yimɓe jaa nangue hoore te nana yaaha nangue hoore te o ko nelaɗo allah wonko kewi ha nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam yetti galle aboubacry siddiqe salmini aboubacry ene jooɗi rewɓe mum ɗiɗo ne jooɗi ɓiɓɓe mum ɗiɗo biyeteɗo asma w e aissatu ina jooɗi ɓiyum biyeteɗo muhammadou e ahmadou mana ina jooɗi ha joni galle mum fo ne jooɗi nelaɗo salmini jooɗe sara aboubacry siddi deƴƴi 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 ha juuti o ƴeewi aboubacry aboubacry ƴeewimo aboubacry ɗini yanana wonko yiiɗi halde o wi ya rasulullah woni ɗo tan ko hakkude joom suudam e ɓinguelam mana ɓe fo ko jaɓɓe allah hay goto mumen sartata siram ko jiɗɗa fo kala nelaɗo tuuɗe nofru makko woodi ko haali hay goto nanani sowona allah kanko no tuuɗe nofru nelaɗo woodi ko haali ala nanɗo sowona allah nelaɗo tuuɗe nofru makko haali hay goto nanani sowona allah aboubacry tuuɗe nofru makko haali hay goto nanani sowona allah nelaɗo ñumanima aboubacry laabi ɗiɗi aboubacry
ñumanima nelaado laabi ɗiɗi kamɓe ɗiɗi fof ɓe goyi guite mabɓe jukki gondi. Aissata wi ndaw ko hawni min cikkanomi neɗɗo dañan mette woya, kono noon kadi dekene daña weele mane kadi woya. Ɓe mbiya ha gonɗi weltare ina goodi, neɗɗo no welto woya jiida e bojji mette, ɓe gondi ko weltade. Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anu o wi min ko nelaɗo Allah ñumbanino Aboubacry laabi ɗiɗi fof mbiɗa andi ko haali. Aboubacry ko ñumbanino nelaɗo laabi ɗiɗi fof mbiɗa andi. Ɓe mbima wel ɗum oyde nelaɗo ñumbanimo adande. O wi Aboubacry yamirore ari yomi fer makka mi fa Madina, oy ko ɗum haali adande. O wi Aboubacry ñumbani nelaɗo, wi mbaɗi Allah wi ko enen jaadata, mana ummi nelaɗo ñumbanimo ɗimmol. O wi Allah wi oto mi yaada so wona an. Woni laabi ɗiɗi oyi Aboubacry turi e nofu nelaɗo, oyi mi yehino Sam komi juula tawmi toon ngeloba. Ina funi gueloɗi ɗiɗi gori mana codmi ɗiɗi fof gandumi pooreji daneji goto fof ko leyɗol gotol nanumiɗi makka jamma. Tawimi dañi koyɗol aɗa ɗanni ɗangal goɗɗogal eɗen jaadi, mbimi so koyɗol ngol wonti gonga nawa hen ngeloba, mi nawa hen ngeloba. Joni ɗi dañi duuɓi joyyi ɗi goni tukke e ɗinɗo e nder toon ɗi ñamata toon ɗi jarata, hay goto meeɗani ne yiide so wona yimɓe gallam nde. Nila sallah alah sallam wimo jeehen ƴeewe ɓe daari damal he gueloɗi ɗiɗi fof ɗowi daaɗe gone ƴewde nelaɗo Allah sallah alah sallam. Nelaɗo wi ko baɗo jinmi, Aboubacry wi bisimillahi ƴettu baɗo. Ono ƴettirtumi Aboubacry wi mi hokkima, oy mi yiiɗa hokkede. Oy mi sakkimama, oy mi yiiɗa sakkede. Oy mi tottima haadaye, oy mi yiiɗa tottede haadaye. Aboubacry wimo ɗum noon holko jiɗɗa, ko jinmi ko jeeyami. Aboubacry wi mi yewima ya rasulallah. Nelaɗo wimo no foti, oy ko an kadi haalata turi, kala ko jiɗɗa ɗum jeeyanmami. Nelaɗo wimi soodiba min kelle sappo e ɗiɗi kañi. Aboubacry wimi jaaɓi, o nanni junngo makko e jeyba Aboubacry, o yaltini sorondu, o worsito o yaltini hen min kelleje sappo e ɗiɗi kañi. O totti kadi Aboubacry e junngo mum, oyi ko jawdi ma codmi. Jawdi ndi wonti jawdam ko hadaye ko min jeeyi, lombumi e junngo ma ko Allah yamirimi yomi ittumi lomba e junngo ma. Maɗum wontani mana ha joni ko heewi million ngaji million ngaji million ngaji. Aboubacry wi welama coggu ngu en coori ban ngeloba wiyete ada ba poore o daniwa tal lewɗol gotol nelaɗo waɗatono jow mabba, kamɓe ɓuuri gueloɗi fof towde kamɓe poore o daniwa tal, o ɓorno comci daneji tal, waɗa metilol danewol. O weɓi hebtinde e nder wolde, mana o suuɗotako. Kanko woni yaltagel katibata bassaman isama assamal wuji hande qaawo. Soko tawi maayo ɓe kewi kure mbayino buubi jeesa ɓawli jambareɓe duttima poussére punde gulaali heewi, nelaɗo mosa ha ñiiƴe muɗum capantati e ɗiɗi doyles fof jalta ha laaɓa. Nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam kanko woni makana tahtajo a tabiinan sadia atawo. Saabu ƴeewata ko jamma Madinatu Munawara, jamma goto e Madinatu Munawara haɓe nani mana ha joni ngakaali gelooɗi, ɓe nani mana kanaali, mana ha joni bamɗi, ɓe nani kijaale pucci, ɓe nani dille labale, ɓe gandi koɓe taaraɓe deke lebbi sappo, mana leƴƴi sappo e ɗiɗi. Arabeɓe ina taari ha joni Madina wara saababe kaɓɓe pucci mumen gaari mi Bilali o findi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe tinani ha nelaɗo yette mabɓe. Ina waɗɗi mana puccu, ina jagge dabbugol omo warñi puccu no warñi, jeyno puccu ngu biyeteɗo a puccu. Ina jagge dabbugol omo warñi puccu no warñi, jeyno puccu ngu biyeteɗo Abou Dalahata.